أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد جماعة أمة فلبي وندابي دايبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته woni ɗon hande alarba sappore ko lewru korka non almahisa to anam afwan almahisa sappore lewru korka hitande ujunere goo e capanɗe temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e joyi hijira annabijo meɗen muhammadu sallallahu alaihi wa sallam e gguki mako iga makka hota madina fototirde e ñandere nogas e go'o lewru mboy hitande ujumeje ɗiɗi e nogas e nayi limgal girgori dañeki annabi isa alayhi salamu keña en jangano e nder suratu yusufu en jangi ayaje capanɗe joyi e joyi mbaluɗen to kadi hande bo so jomirawo muyi en fana yeeso iga e ballinnoɗen en ummoto e dow aya ka capanɗe joyi e jeweego wa kadhalika makkanna li yusufa وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين الله wangiɗo ceniɗo wi wa kadhalika makkanna li yusufa fi lardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin yomirawo ɓangiɗo ceniɗo wa kadhalika bano noon ay ka in amina alayhi fil kalasi min assijini bane min gaɗirani annabi yusufa alayhi salam ni'ima e dow wurtinkimo e gawuro yaari makkanna li yusufa fil ardi min kokki annabi yusufa bawɗe e ɓaawo lesdi ay ardi misra mana leddi misra min kokkimo jaalugal e dow e leddi ndi yatabawwa'u ay yanzilu emo jooɗo o ummo o waɗa min ha e leddi misra ndin haysu yasha nemo yiɗi fu emo yiɗi fu bada diqi wal hafsi ɓawno bo emo nder ɓillare no har mamo haɓɓama wa fil qissati wi'i e nder qissa gokka jutka annal malika tawwajahu laamiɗo gelle ɗen mana metimo wa wallahu makana al azizi hokkimo darorde baba suudu mako on wa azalahu o ɓorti baba suudu on bo wa mata badu o soyti ɓawo ɗon fa zawwajahu imra'atahu sai mo te'i mana kore azizu baba suudu mako on fa wajadaha azra o taymo ma ashe ɗum berajo wa waladat lahu waladaini o dañanimo ma ɓiɓɓe ɗiɗo wa aqamal adala o darni kadi adalci bi misra e leddi misra wa danallahu riqabu daaɗe worɓe fuu ɗowtanimo issa kam mo sawi hanum ma waddi ka ɗo way qala bunu abbasin wa gayruhu abdoullahi ɓi abbas e tana muɗum fuu ɓe gecca ɓe ɓi lamma in qadati sanatu min yawmi shawwal min yawmi su'alil imarata yawa wakkatire nde hitande heewi ɓaawo hanko annabi yusufa o ƴami mana laamu o hokkanne jaalugal naɗam min mi wawa mi hakkilana en mi andi ne ɗum jo'inirta ñamuda mi andi bo ne ɗum remirta ɗum da'ahul maliku laamiɗo sey noddimo fa tawwajahu meetimo wa qalladahu bi sayfihi meedimo mana kafay mum kilaamu wa hallahu bi katamihi o hokkimo mana o soɗittimo e hotande maako wa wada'a lahu sariran o jo'inanimo leeso ko mbi'en mana joɗorgal laamu min zahabin ngal kangeri mukallalan biddurri wal yaquti ngal ɗum mana leleyi e ɗum neɗuyete ɗum woggani mana luulu uri nden bo e yaqutu ɗuluhu salasuna zira'an yewtuki magal mana fiyanɗe 14 wa arduhu asharatu azru'in
yajuki magal bo ma'ana zira'uji ma'ana sappo wa wada lahu 30 farasan wa 60 ma'idatan o waɗanimo ma'ana hokkimo pucci 30 nden o hokkimo bo ma'ana iri leɗe ɗum ɗe liyafa ɗon bo har ko ndaari bano monna 50 wa daraba alayhi khilyatan min istabrak o waɗanimo koltal ngal istibraqure ɗum ma'adini goɗɗum wa amarahu an yakaruja o umrimo o wurtoyo fa karaja mutawwajan o wurtoye ma'ana emo meeti hambire maako lawnuhu kasalji wa washhuhu kal qamari nandorgal maako o nandi bane anduɗa malamallore nden yeeso maako bo bano 14 yaran naziru washhahu fihi min safa'i lawnihi neɗɗo to ndaari yeeso maako ko ndaari ɓanndu maako gaba tan heɓi dartorgal heƴewa hoore muɗum e nder ɗon fandalaka hatta jalasa ala zalika sariri o jooɗi e leeso ngon ɗon ngo laamu wadanal li yusufa almuluku lamlam ɓe luttuɓe fu ngari komni hanko ma'ana annabi yusuf wa fawwala almaliku alakbaru ilayhi mulkahu laamiɗo mawɗo on ma yoftanimo laamu muɗum o ngi baccel ngel tinde hangel heftani en koyɗol ngol hangel andine ɗum wadata e duuɓi ɗi jeweeɗiɗi ngam ma noon mi lamminingel laamu an wa azala Qidifira o ɓorti ma'ana wasiriji maako Qidifiru bo amma kana alay e dow laamu ɗum mo woni wa ja'ala yusufa makanahu ma'ana o jo'ini annabi yusufa e darorde maako imam Zamakshari wi'i inna yusufa qala lil maliki nane ma annabi yusufa wi'ino laamiɗo o amma sariru fajdad bihi mulkaka leeso maɗa ngo kangeeri fa ashuddu bihi mulkaka mi sembiɗina e laamu maɗa e joɗorgal maɗa ngal e leeso ma ngo laamu ngo kokkuɗa wa amma alkhatamu amma hotande nde kokkuɗa fa udabbiru bihi amraka ma'ana mi waylita e laamu maɗa e maare wa amma taju falaysa min libasi amma hambire nde ɓornanɗa ma'ana iri bano koltogal laamu ngal gaɗo hambire hanjum wonte ko turanko en jiyata crown ma'ana kan sarki oy falaysa min libasi na un koltal amin wala libasa aba'i na un iri koltal baba en amba minon min annabo en fa qala lahu almaliku laamiɗo e mo qad wada'atuhu ijlalan laka wa iqraran bi fadlika ay mi ɓilanima hambire nde ngam ma mi tabbitinma e dow laamu maɗa bo mi holla moƴƴere maɗa e dow luttuɓe wa kana li maliki misra kaza'inun kasira kanko bo laamiɗo misra o woodi beembe ɗuɗɗe ma'ana ko wiyete beembe rumbuji inaare ɗum sigoto kaaji iri bano faalo ko ngoduɗen e dow atal ngal fa sallama haali yusufa ko fu o sakkinani ko annabi yusufa wa sallama lahu sulɗanahu kulla o yobtanimo ma laamu mako ɗum fuu wa ja'ala amrahu wa qada'ahu nafizan hatta bi mamlakatihi hemo laatini ko annabi yusufa waɗi fuu waɗake e nder laamorde maako summa halaka Qidifiru azizu misra nden Qidifiru baaba suudu annabi yusufa on ɗon arandeje soodunoɗomo ma'ana goro Zulaykano sey soyti fi tilkal layali e balɗe ɗin fa zawwaja al maliku li yusufa imra'atal azizi ba'da halakihi tinde ɗum anduno nane ma debbo on ne wonti kadi o tuuɓi amman kadi na tuubuki sare to heɓi annabi yusuf o wartanimo o yiɗi amma noon nde gori ko maayi sey ɗum te'animo mo laamiɗo gelle tenanimo falamma dakala yusufa alayha qala alaysa hadha kayran mimma kunti turidina wakkatire nde o nastidi e maako sey mo tawi mo beerajo hanjum annabi yusufa e to ni ɓuranayima kayru e dow mana hunde ɗum tefunoɗayam e dow majum ɗo ko hollata en wiigo ko muñalɗa haram muɗum fuu Allah hokkete haram majum ay halal majum o gi'ayna bano giya e jonde duniyaru jomirawo harminani en ka amma ɗum hunde yarki e lahira heyde ka wikata ka wurtinta neɗɗo e hakkilo tinde ɗum yiɗi ka e jonde duniyaru to jomirawo he waɗi ka mana e kujeji aljanna ko muñanɗa fu e jonde duniyaru Allah wattante tana majum sarde wonde e duniya ɗon ta muñi he Allah hokkuma ko ɓuri ko muñanɗa ɗum to nina ɗum getumba ɗo ɗum nasti babul risku modiɓe mbi ɗume woni risku tagu risku tagu hanjum wonte ko ñaami yari naftori heddo to nden kan jomirawo e riskina tagu halal e mo riskina ɗum bo haram nda o risku mako o ñaami o yari amma bo o risku haram
nda ɗo bo nda risku mako o nyami o yari nden bo mana ɗum risku halal ko mbi'eten risku anen hanjum wiyete jawdi jawdi wonte ko mbi'eten risku ko woni risku hanjum wonte ko nyamuɗa jarɗa naftoriɗa hanjum woni risku maɗa kamma non wala mo wala risku muɗum kay halma dabbaji ma jomirawo ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wala dabbawo gonga diɓowa e ɓawo lesdi ɗo sai dai jomirawo risku maga e muɗum woni mana ko nyamuɗa jarɗa majjinɗa hanjum wonte risku maɗa e nder gahere maɗa ma kerol ko ɗum ittonoyma longere maɗa nden ɗon nde nyamɗa hayre woni risku maɗa to gamma non gujjo to wujjoyi wari nyami risku muɗum amma bo nyami risku haram kamanjum ma waɗi e du'a gokkoy allahumma rzuqni min halalika an haramika ko yowa wa aganini bi fadlika amman siwaka ko yomirawo riskinan ndel halal maɗa daga ɗaccuki haram maɗa to hanjum woni risku nawai a jawdi woni risku ba ko e hausare ma feere arziki daban dukiya daban dukiya ɗum hanjum woni jawdi risku bo hanjum ce ko nyamata jara nana naftoroɗa ngamma noon wala goɗɗo mo wala risku ko nyami yari hanjum woni noon فزوج الملك ليوسف امرأة العزيز بعد هلاكه فلما دخل يوسف عليها قال أليس هذا خيرا مما كنت تريدين kadi ni ɓuranayi en e dow nen lattinoɗa a tefriyan qala lahu hanjum zulaykatu wimo ayyuha siddiqu la talumni o he'an ɗuuɗa gogajo ta papelamma fa inni kuntu imra'atan hasana ana imatan kamatara bane giɗa a yimin ɗum debbo boɗɗo mana joɗiɗo mana kewɗo wa kana sahibi la ya'ti nisa an ko bo neɗɗo maɗa on baba suudu maɗa on mana o moytata rewɓe wa kuntu kama ja'alaka Allahu fi huznika fa ballantani fa galabadni nafsi wa asamaka Allahu mimma ayini alhamdulillah e mi nder woduɓe ngarol nden bo he jomirawo mana he jomirawo jarrabiyan e nder ngarol maɗa mana yonki an jaaliyan an bo Allah renuma qalu modiɓɓe mbi fa wajada ha yusufu azara'a fa asabaha annabi yusufa taymo ma o beerajo ma ashe fa waladallahu waladayni o dañanimo ɓiɓɓe ɗiɗo zakarayni worɓe ɗiɗo a farasimu nden e maysha malam muhammadu ngel tanni waɗino kalandaji goɗɗi ɗi ma'ana leñol annabo en duuɓi goɗɗi toon caaliɗi yawtake ɓuri shekara 20 mana e mo waddi nder ɓiɓɓe annabi yusufa wodi o a farasimu e maysha o wa bintan e ɓiɗɗo debbo goto wa ismuha rahmatu ndema ko ma'ana rahmatu zawjatu ayyuba alayhi salam hanko bo wankontemo annabi ayyuba jam tabbitani ɗum ɓangi wa maysha huwa jaddu yusha'u hanko bo maysha hanko wonte ma'ana mama annabi yusha'u bunu nun ma'ana hanko dañi kenan nun wa qama fi misra al adala annabi yusufa darni adilako e leddi misra wa habbahu rijalu wan nisa'u yimɓe ge leddi ɓe fuu maɓɓe worɓe e rewɓe fuu giɗimo falamma iɗima anna yusufa fi mulki wakkati nde laamu annabi yusufa jooɗi de'iti dabbara fi jami'i ta'ami hemo waɗi ka moftuki ñamundaji asanat tadabiri ko ɓuri woɗuki ma'ana dabareji fa banal husuna wal buyutal kasirata waɗi ka mahuki ɓaale inare sigaki ñamundaji wa jama'a fiha ta'ama li sinina almujdibati waɗi ka moftanki duuɓi ɗin ɗon jeweɗiɗi ɗi hokkere ñamundamaji wa anfaqal mala bil ma'rufi o waɗi ka ñamnuki jawdi leddi misra e dow adalci hatta kala sinuna almuksiba har sende duuɓi ɗin ɗon ɗi ma'ana seeto ferwi wa dakara as-sinuna almujdiba kitale ɗen ɗon ɗe hokkere ɗe nasti bi hawlin wa shiddatin nda kulni ɗum nda ma'ana caɗe maji lam yara nasu mislahu yimɓe meeɗa gi'a iri bano non kam wa qila innahu dabbara fi ta'amil maliki wa hashiyatihi kulla yawmin ukulatan wahidatan nisfan nahari wi nane kam de weti fu ɗum ñamayno wala limtuki amma ɓawo maggake sey mo jo'ini wiigo laamiɗo e yimɓe laamorde ɓe fu maɓɓe ne ɓe ñamirta ñamunda hanjum wonte ñamande woore caka ñalawma to ɓe ngari ɓe kasitake shikenan wala haala baldi wala hirade
na anen bo sarde wonde non ɗum joni gasol ɓe keɓi goɗɗum way jolof way to ɗum waɗi kacitari gaɗa zura hayri woni hirande hu eggo joni to suka goɗɗo hooci ɓiɗum heɓi nana ay ɓe gatta hirande anen bo to ɗum waɗa hirande ay mi tammi ko kusel ɗum defi inde majum ɗum walti min kan noon andunomi ko way ɗum defi shinkafa ɗum defi ɗume to mi waɗa ñiiri ni ñanden ɗum waltu ko ɗume nde huɗa kona noon ɗum wiya cuuɗi wane ɓe gaɗa ñiiri ɓe gaɗa abinci ñande ñiiri ndin bo ɓurani en kam hayri wonte ko miɗen tawɗen babaji en min e dadaji en min e ñama jamu meɗen fuu e maari woni sa waɗi ka ñamuki hundeji goɗɗi ma to ɗi ummake ɗi sukkuma tetekki joni ɗum ya o nangake e typhoid re e gayre tetekki ma ko sukki ko olsa ɗum waɗa futto gokko ton nder reedu Allah reenu amma ta ñaami ñiiri bayeri ma ɗo ni nasti ndaru fuccu to ñaami bayeri mana negiɗa andi to darake ɗum bu'e goɗɗe toje kay ko ngaari ko na noon gamma noon to tagu ñaami basarda bayeri muɗum bondi shikenan sai ɗum tawa ko woni nder reedu muɗum sai ɗum lawɓa ɗum dillida e majum yaasi ɓurayina jam ya ndema buredi ndema taliya ndema goɗɗum te to ummake tetekki ɗi gaɗa ka wakki goɗɗum ndiyam bordi gondi kay to ummake nana tagu ñawi Allah reenu sukaɓe ɗuɓɓe saliɓe ñamuki ñiiri do joni ɓe jamɗa ɗuɗal fu e nder gelle ɗon nana ko wawa e wonde e olsa Allah reenu e kawye bo to nani ɗum wonni kam ɗum bone nana tagu e wonde e olsa gam na emo ñama ñiiri ɗamo tetekol mako wuwa ko tawi fu dillida e majum jamu heɓake ay ko innahu dabbara fi ɗa'amil malaki wa hashiyatihi kulla yawmin ukulatan wahidatan nisfan nahari falamma dakarat sanatul qahdi nde kitale ɗen ɗon ɗe kokke nasti kana awwalu man asabahu al-ju'u al-maliku aran artuɗo nani yelo hanko laamiɗo fa jaa nisfal leyli caka jemma he kawai yelo nangimo fanada ya yusufa alju o noddi annabi yusufa yelo nangiyam fa qala yusufa hadha awanul qadi to ɗo zaman kokke gaɗi fa halaka fi sanatil ula min sinil qadi e hitande arandere nder kitale ɗen ɗum waɗi hokkere e maare hanko laamiɗo o maayi owa kullama a adduhu fi sinina almuksibati ko owa fa halaka fi sanati ula min sinil qahdi a shede yeeso kullama a adduhu fi sinina almuksiba ko ɓe moftuno e duuɓi ɗin ton jeweeɗiɗi ɗi fuumaji hitande arandere tan nder duuɓi ɗi boneji jeweeɗiɗi kawai he ñaami ko ɓe jo'inno fu re'i fa jaala alu misra yabta'una ɗa'ama min yusufa yimɓe gelle kan komi re'i e jungo muɗum sai dai lamorde tan woodi shikenan sai latti yimɓe gelle fu jiki yusufa etata fa ba'ahum fi sanatil ula bin nuqudi hitande arandere o emo jaɓa ceede emo hokka ɓe ñamunda hatta lam yabqa bi misra dirhamun wala dinarun illa akazahu minhu hende ceede maɓɓe nde'i kerol mo koboje fu lamorde ɗe ton lamorde wa ba'ahum fi sanati saniya bil huli wal jawahiri hitande ɗiɗawre o wari waɗi ka sorankiɓe kaya ɗum ɓe ngoodi iri kaya shoɗittari bano ko noppi zinariya ko ɗum soƴitoto rewɓe shoɗitto funi kadi hanjum waɗi ka sorankiɓe hatta lam yabqa bi misra fi aidi nasi min huma shay'un hende latti wala goɗɗum kaya kolliya ɗum kangeri e nder misra hede ɗum jungo annabi yusuf alayhi salam wa ba'ahum fi sanati salisati biddawabi wal mawashi wal an'ami hitade tatawre boyo on ti shoggu ɗum dabbawa gaddata jaɓa ñamunda dabbawa mawga ko famara hatta lam tabqa dabbatun wala mashiyatun illa itawa alayha hende latti wala luttirɗo yo ñiirina ñiiri salake ne kowa tan konano koni ɗalanta tagu ko ngele yara e sorangel gam ma heɓa haala ñiiri ay hira wala hirande ɗum ɗo min kam mi anda goɗɗum ko metti ba majum hira wala hirande kam way wala kahe subhanallah Allah renu en e wala jama'a gam ma noon mo dabbayel huse dogga mana yara sey ya jaɓa abinci komi dabbaji ɗi fuu ɗi nde'i kadi e gelle ka wala ko lutti wa ba'ahum fi sanati rabi'ati bil abidi wal jawari hitande nayawre nde wari sey mo omtani ɓe shoggu gadda jeyaɗo maɗa ko korɗo maɗa debbo jaɓa ñamunda hatta lam yabqa bi aidi nasi abdun wala amatu
hende latti wala luttuɗo e misira korɗo kam ko bo ne te jaggotoɗo hende lamorde tetimo wa ba ayna tetimo ashe ko sodirimo ñamunde ashe wa ba'ahum fi sanati al-kamisati bibdiya'i wal aqari hitande joyawre nde nastiyemo huɗi sorankiɓe dow jaaje e ɓaale hatta ata alayha kulla hende on mari kerol ɓaale kan e jaaje ɗe fuumaje kanko mana ñamunda kowa komi da komi to ni weelo wari wala ko tagu ɗalata komi soray ɗum e gasol ɗo de ɗum yaari neɗɗo e nder wuro muɗum de itta kwano ɗum sora amma heɓa ko ñamata kwano ɗum woni nder fa hey dara suudu woru hen ñayta he soro ngam ma heɓa ko ñama ñamuki ki to ki wolwi wala ko daroto wa ba'ahum fi sanati sadisati bi auladihim hatta istaraqahum hitane nde wuyto e moy to goduɗo ɓinguel fu e de waddana ɓinguel ngel joɗo ɗo min kokka ɗum ko ñamata ba har hende ɓe latti ɓe humaɓe bajeyaɓe wa ba'ahum fi sanati sabiati bi riqabihim hitane nde wuyto e jeweɗiɗire hende oy to kowa wara mana ɗum ɓi laamu e hoore muɗum wara jooɗo tan kuugal muɗum an jonte ñama ñamunda tan wona jonte baahu bi nafsi kuugal ngal fuumagal ngal laamorde huwata ede ndillon konoyon laamorde garton kawai keɓon ko ñamo kowa hooti laamorde kowa ɗum ɓi laamorde bone waɗi bone jama kay Allah reenu hatta lam yabqa bi misra hurrun wala hurratun illa malakahu dimo gorko ko debbo hende annabi yusufa wana mari ɗum fuu majum fasaru jami'an abidan li yusuf alayhi salam ɓe fuu maɓɓe ɓe laati ɗum jeyaɓe annabi yusufa faqala alu misra yimɓe misra gi ma ra'ayna kal yawmi malika ajalla wala azama min yusufa ɓe gi min meeɗa min gi'a laamiɗo goɗɗo marɗo komi da komi bano aynin annabi yusufa kam e misra min meeɗa min gi'a ba maako faqala yusufa lil maliki kadi yusufa yehi laamiɗo mawɗo no kayfa ra'ayta sun allahi bi fima kawwalani negiɗa kuugal jomirawo e nder ko marɗiniyam fama tara fi haula negiɗa gaɗanten yimɓe ɓe faqala al maliku laamiɗo yi arra'yu ra'yuka ko giɗa fu noon ɗum waɗata wananu laka taba'um an min tokkiminon kam qala sey mo inni ushhidu llaha wa ushhiduka mi shaydini jomirawo mi shaydinima anni qad ataqtuhum an akir himɓe fuu maɓɓe ɗum rinɗini e ko hawta cuuɗi mum hooca kaya muɗum waɗa ka dillol waɗaɗattu alayhim amlaka on kerol mo maral fu min witinani ɗum maral muɗum witida e magal waɗa ka joɗaki e kaya mum jawdi ma ndi gaddunoɗa e ɓiɓɓe maɗa e jeyaɓe maɗa ɗum fu hoocu hotudu e maɗa e kaya maɗa walan yazal yusufa yada'ul malika ila al-islami wa yatalaɗɗahu bihi hatta aslama huwa wa kasirun minan nasi annabi yusufa e naftori dama ɗum kadi waɗi ka nodduki ɓe faaki e l'islamaku e mo nodda ɓe hakkilo e dabare dama hanko noddo kuugal ma ko hikima udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana kawai nodda yimɓe dow hikima nden bo e waasu boɗɗum na gaɗa ka hoosuki a jeefano hiite ɓe wane en ma ɗum ɓiɓɓe hiite wane en ma ɗum ɓiɓɓe hiite mo daroto wala darotoɗo ma he giɗɗoma mo giɗɗa tan gukkata e aljanna luttuɓe fu ɗum ɓiɓɓe hiite mo darotoɗo bo wala darotoɗo ɗo hatta aslama huwa wa kasirun minan nasi annabi yusufa hanum e mana laamiɗo hanum e yimɓe muɗum ɗuɓɓe fuu hende ɓe silmi ɓe tokki annabi yusufa wa mata fi hayati yusufa laamiɗo on kadi o soyti e zaman annabi yusufa wa amma al azizu falan yasbut islamu amma hanko azizu baba suudu annabi yusufa no haala gokka warayi e dow wiigo mana o silmi to ni wonte gecca kan a takaice hanjum wonte wa mata ba'du fa zawwajahu imra'atahu fa wajadaha azra'a wa waladan lahu waladaini wa aqama al adala bi misra wa dana lahu riqabu dade fu ɗowtanimo nusibu jomirawo emin garjito bi rahmatina hinna e amin man nasha'u min muyi fu wala nudi'u min geɓata ko ajaral muhsinina mbar jaari wonuɓe kuuɗe mum en fuu on beeli anon ma mbone kuuɗe moɗon min ɗon gara ɗon to moɗon ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون يوم راب أنجد شنيدوي
wal ajarul akirati mbar jaari saare laakira kayrun hayre koni ko ɓurani neɗɗo min ajari duniya e dow mbar jaari duniyaaru. ta tefay tefu duniyaaru kam ngam sudduki asiri hoore maɗa, amman ta tefay hunde ko jawtodotoɗa anju wonte tefa lahira. Lahira wonte to ɗum yehi ɗum wartata bo ɗum ɓeddata mayuki. ɗon bo jomirawo jo'inanima iri ne kebrata belenga lahira ngan hanjum wonte ɗowtanoɗamo. ngam ma ɗon en tefu lahira hanjum woni ko ɓurani en duniyaru. ko da en godi dama e dow tefuki duniyaru ɗum ɓurnen lahira meɗen e dow duniyaru meɗen. amman ka haala lillazina amanu ka wodani nuɗɗinɓe tan keftata wiigo lahira ɓuri duniyaru. wa kanu yattaquna hamben to rattiɓe e nden to aywa dakalat sinul qaaɗi kadi sey mana bano o witini en toya ɗum aranma ɗum sharha tokkinoɗen. wa dakalat sinul qaaɗi kadi kitale hokkere sey nasti wa asaba arda kan'ana wa shama hawti mana leddi kan'ana leddi iraqi kenan e leddi shamdi fuu mari ndi weela har waddi misra ɗon. wa ja'iki watu yusufa hamɓe ma toon sakiraɓe yusufa toon daga ɓadaki daga leddi kan'ana leddi iraqi toon ɓadaki hamɓe ma sey ɓe ngaroy illa bunyamina sey de bunyamino tan wonte waray liyamtaruɓe ngari etofa lamma balagahum anna aziza misra yuɗi at-ta'ama bi samanihi. nde ɓe keɓoy habar daga toon wiigo laamiɗo misra e era ñamunda e dow ceede majum o ɓeddanta neɗɗo. fa dakalu alayhi ɓe nafti ɗon to maako fa arafahum ɓe fuu o anditiɓe annahum ikki watto ɓe anditi wiigo ɗum sakkiraɓe maako. na hamɓe kay yadake ɓe mawnino tinde ɓe mawnino aran maako ɓe kendira e maako ma nana kadi wala goɗɗum ko waylitoto e maɓɓe. to hanko bo o baccelno o baccel bo a wayri baccel famarel noon kadi on fotti waɗi wokkude waɗi gemure waɗi sajeji to keɓtata ɗum ɓeddi yutuki saltakema seɗɗa goo a heɓtata ɗum ko ya o kan ɗum ɓi wane en nayi ɗum hanko kay wallahi mi anditata suka o to min fotti. hanko bo e mo yima fo aran ma heññi mawnuki o yinoma kama noon o yejjitatama a bo a waylitatako tawi a waylitake ede ɓedda ñiɓɓuki Allah reenu. wa hum lahu munkiruna alhaali amɓe bo ɓe keɓtayimo ay la yarifunahu li buudi aadihim bihi ɓe anditayimo gam ma pottal maɓɓe yawtake. wa zannahum halakuhu ko wa zannuhum halakuhu ɓe tammakeno ma aymamo wala ma joni kam. fa kallamuhu bil ibraniyati sey ɓe bolwanimo e ɗemgal baba en maɓɓe hangal wonte ibraniyan kere. fa qala kal munkiri alayhi hemo wiɓe bano ma o anda ko ɓe mbima ma aqadamakum biladi ko waddi on gelle amin. fa qalu lil mayrati min ngari eto dey. fa qala la'allakum uyunum kanu de hala on ɗalle ƴen asiri en. qalu ma'azallah ɓe gi subhanallahi. qala famin ayna antu e to ittuɗon anon bo. qalu min biladi kan'ana daga toon mana karkaraji iraqi leddi kan'ana. wa abuna yaqubu ande a andana minon ɓende ɗum ɓiɓɓe annabi yaqubu dey nabiyullahi nabijo Allah mi andi on. qala oy walahu awladun gayrukum emo wodi ɓiɓɓe banda moɗon anonna. qalu ɓe gi na'am yimana kunna isnai ashara minon sappo e ɗiɗono. fa zahaba asgaruna halaka fil bariyati goto amin famaro amin he nasti ladde hi halki. wa kana ahabbuna ilayhi lattake bo hanko ɓuri baba amin yiɗuki. wa baqiya shaqiquhu helutti sakirayel mako famarel hangel tan. fata zabahu baba amin joggitingel kadi liyatasalla bihi anuga ma o muñitoro e sakɓi ko kalkuɗo. fa amara bi inzalihim wa ikramihim o waɗi ɗum jippiniɓe jipporde wonde o teddiniɓe na iri nde ɓe gaɗanimo ba. ولما جاءهم بجهازهم قال اتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين وإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. ولما جهزهم بجهازهم قال اتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
jomirawo ɓangiɗo wi lamma jahazahum wakkatire nde o ettaniɓe bi jihazihim mana etarle maɓɓe o shiryaniɓe ñamunde maɓɓe ay wafalahum kaylahum o hebbinaniɓe eterle maɓɓe kowa hokki ɗum tim qala sey moy to atuni bi akillakum gardaniyan e sakkirawo moɗon on min abikum mo kawtuɗon baba on to ngari wuytoyki ay bunyaminu annabi bunyaminu li alama sidqakum ngam mi hetta on gongay na joni kan habar kawe mbiɗo yan o wodi goɗɗo e wuro garde e mako mi dara fima qultum nder ko mbiɗon ala tarawna on gi'ayna anni ufil kayla emi hebbina mudore a timmuhu min gayri baksin emi hebbina min mudore mi ustata ɗume ma wana kayrul munzilin min bo min wonte ɓurɗo jippinoɓe fu on gi mi waɗani on jipporde werde wonde on nanina fa in lam tatuni bi to on gardana e yam e mako fala kayla lakum on keɓata ko wabbere indi ɗo to am ay mayratan on keɓta e tergal wala tagara mum to bo ɓaddeyam nayu aw adafun alama halli ko wike fala taqarabuni ɗo ɗum haɗuki ko bo ɗum atpitama e dow nokkure mana haɗuki fala kayla lakum wala taqarabuni mana on ngala etergal on ɓaddata koyam kenan anju wonte atputuki ko bo wala taqarabuni on mi atanta on to mi a goɗɗo moɗon ɓadakiyam ay turamuna wala tuqrabuna on haɗay on ɗum hokkata on etergal ɗum soranta on ko gabbel nden bo ɗum ɗalta on gi on yamma قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى آلهم لعلهم يرجعون jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi qalu seɓe mbi e to woɗi sanurawidu anhu abahu min tefay non ɗum min tefay dunga e baba mako to jaɓi sanajtahidu fi ɗalabihi minhu min durway foti bawɗe amin min giya baba amin ɗalimo mo wardi amin wayna la fa'ilun min gaɗay noon ɗum faami on famin godi alkawal ɗum yimɓe alkawal fa'iluna zalika wa qala li fitiyani annabi yusufa sey e suuɗi sukaɓe muɗum e toɓe wa fi qira'atin li fitiyatihi ɗon bo kadi na ɗum munnan ba angil mani sukaɓe makko eroɓe o yiɓe ij'alu bida'atahum guytinaneɓe ceede maɓɓe allati biha samanul mirati mana fuu uppi maɓɓe ɗi ɓe gardani on jakaje maɓɓe ɗe ɓe gardani on e ceede guytineɗe nder jikaje maɓɓe ɗe e tokki gawri wa kanat darahima mana ɗum dirhamoje ɓe gardi e maje firi haali guytinaneɓe nder kirkeji maɓɓe kaɓɓaneɓe ɗum fi aw iyatin e nder boroji maɓɓe guyti kaɓɓaneɓe ɗum la'allahum yarifuna ko ɓe andutuma haala kakkan ɓe keɓta lalle woodi ko woodi idan qalabu to ɓe kooti kadi joni o soranma sakiraɓe ma ko ñamunda ay ko an a jaɓata noon ko bone to waɗi bone mi tammita hokkimo waare woore a yiyata hemo biyakema de nane tonno kan nonno anda joni kadi jon ka alata hokkimo waare a yiya hemo remanima tanamare to remanayima tanamare mana o wala gueɗal e nder jawdi maɗa Allah reenu idan qalabu ila ahlihim to ɓe kooti e iyaluji maɓɓe ɓe daari ɓe tawi ceede maɓɓe kokkitama to ɓe keɓtuma woodi haala sowi baba maɓɓe bo ɗum wasiqawol cuuɗingol o lildi ɗum wa farragu aw iyatahum sey ɓe ndufi mana ko woni nder kayaji maɓɓe ɗi fuu wa farrigu to ɓe kooti wa farrigu aw iyatahum ɓe kooti ɓe fiɗɗi boroji maɓɓe ɓe tawma ko ɓe garduno haala ceede soduki ɗemma ɗum horanima ɗum witinaniɓa ɗi la'allahum yarji'una ilayna ko ɓe fuɗita e wartanoki en li'annahum la yastahilluna insaka ɓe dattinanta ko'e maɓɓe ɓe guyta ɓe jaha ɓe ñaama ceede ɗen ngam dole maɓɓe to en gokkitiɓe ceede ɗen ɓe kotidi e maaje to ɓe dole heɓe garti sey ɓe garti na ɓe annabo en hamɓe ma nawa to ɓe jeeyi na iri ɗum ɗon to a soodi goɗɗum ka naira 200 ko e kokkuɗa 500 remo hokkuma canji naira 1000 ayi ɗum waɗa iri majum cooda kaya naira 200 kokkamo 500 an ko boymo hokkuma naira 800 kadi bo ayina o ɓeddanima ceede to na Allah kulata kan nana he ñobba fa a yeeso amma ta hula Allah ngi akay darina canji ma ɗum deydey bo
to mo dari e mo ta e lalle canji ɗum na ɗum de ba mo waɗa yaa mo jalto o jaɓi o wallahi de mi heɓtayi no gaɗanmami ɗum amma tagu to geeto ay noon watta ko to hamɓe ma ɓe yetɓe ya ɗum hukkani ɓe ceede maɓɓe e nder boroji maɓɓe jon to ɓe kootima ko ɓe gaɗata ɓe gartoya ɓe gartirayɗe to ɓe garayi ga eto ma ɓe guytoya ɓe gartira ceede ɗe ɗum hu dabare kenan annabi yusufa waɗani ɓe ko فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi'i falamma raja'u wakkatire bo nde ɓe garti ila abihim paaki e baaba maɓɓe ni qalu sey ɓe mbi ya abana ya baba amin munni aminnal kayru ɗum haɗimin wuytuki eta fa in lam tursil akana ilayhi toni a yerɓanayi sakike amin o bunyaminu min jaade e maako ko to ɗum haɗimin wuytuki eta wala min on wala wuytuki eta farsil ma'ana akana ga Allah accu sakika amin o min jaada e mako naktal min keɓa ɗum eranami bin nuni wal ya'i tayi naktal min jaha ɗum etan ɗum eranami tayi yaktal bo hanko ma o yaha ɗum eranamo he min latto min keɓi ɗundi wa inna lahu la hafizun min denaymo min kakkilanaymo aygo on ton mono ma nana noon ɓe mbino egi inna lahu la hafizuna o min kakkilanaymo to min jeeyi nden kadi o nda ɓe guytoyi ɗiɗawre kadi o wi wallahi min kakkilanaymo kadi kam min kakkilanay endi mako naste joni han joni te yaktal mana hanko ma to yehi ɗum eranamo he min garta joni kadi minon 11 yawwa wa inna lahu la hafizuna min kakkilanaymo kadi qala hal afodi qala hal amanukum hal o bi ma'ana mako ma am istifhamu kan ɗum longto ƴamal amma kadi hewo hoti batana ma e ɗum yehi ɗum warti fo e ɗum tawa mana bano o holli bano ndiwka ay hal amanukum kadi joni yalla mi hu'ita hoolaki on alayhi e dow sakirayel ngel gelna ay mi hoolata ko on illa kama amintukum ala aki yede iri holɗirade de kolɗimi on e dow baba sakike mako ba to on kunaki mi sakkinana on mo ngam anin on andi to ɗum hunake ni haala wati sakike mako yusufa min qabulu yeeso tonno wagat fa'altum bihi ma fa'altum ay on andi wodi ni ko gaɗan ɗon mo kan ɗum joɗaki to amman kadi ne ɗum yaari ɗum warti woni fallahu kaynu hifzan Allah woni deno wala keɗo rena goɗɗo to na Allah to mi ɗalimo jikki an ɗon ɗon mi renamo ɗum ma e les an ɗon ma goɗɗum wawa heɓamo nana kadi noon wonte dogaro e jomirawo kam e ɗon ɗon e mo jooɗi jikki an ɗon e on dillide e mako ɗum fu Allah woni deno to mo reni shikenan Allah woni deno ko jama'a en bolwi iri maka ɗuuɗi heewi wane sai mbiyen way reenu hoore baba ɗiɗaɓo i noon kam tagu gaɗa baba muɗum dañi ɗum may to reenu hoore dañi ɗum ngam to reenu hoore dañayi ɗum ni ay wuytay amman kuugal jomirawo hangal bo ngal salake reenu hoore sai dai Allah reena tagu e nastuki mota ka ɗum sababu mayuki e to ko mbiyata mo nastayi nga hanko bo o nangi atal wuttudu o nangi atal ngesa tayare solti yehi tawoymo fiyoymo faɗɗimo e dow atal hanko ma o renayi hoore mako na akero renuki hoore mako on o reni ko jama na fa mota ngan o nasti na atal maga ma fa o tokki atal ngesa fa o tokki tayare nden solti daga atal nde yahtoymo har ton ɗum fimo faɗɗimo o maayi ko bo ne gaɗata e gonɗo nde suudu muɗum e walode e iyaluji muɗum mota sumpito e wari nasti waloriɓe o ma renayi hoore mum na o ma reni hoore muɗum nga Allah ndem ka kan hedde Allah renayi amma nden ka meɗen na on ɗume ma ɗum anjum ɗum bo ɗum hollayi tagu waɗa ne yiɗi hu amma lalle nden kaka ndenuɗa hoore ma huwe to Allah renima to Allah renayi tagu ni hen ƴa hunde goɗɗum ɗum handayi fe'aki e muɗum hen ƴa ɗum fe'aki e muɗum ɗum hatsari ɗum bo yimɓe no ɓe meeɗa nastuki mota nasti mota ngan jehi mayi
ka wi'ama ne ɗuɗi kona noon yimɓe no e bo maggoto mota ngan goɗɗo ɗum direba mota daga o ɓura shekara 13 huɗɗi foɗuki mota ndan moɗo amo lattake dottijo tsofon direba e maga ngan bo ɗum do'oto ɗum maya bo o ma o do'aki o mayi hanko on o meeɗa ko yewre ma na ɗum waɗi ni kenan to on siya renuki hoore no siya nastuki mota da hanko kam ma da hanko reni hoore mako ko to o bo namo hanum bo nastu fasinja ma kay datton mo nastanga ma nga yehi nga hewtake ɗum e tokki wuttudu on numa na nga feri ɗum mayi nana iri majum fu waɗi ni gamma noon sey to Allah reni tagu hanjum annabi yaqubu et fallahu kayrun hifza jomirawo kan hanko woni denowo afalu tabdili ɗo wala nder babuwol muɗum mana to e nder babuwol majum fallahu kayrun hanko wonte ɓurɗo hifza renoɓe holli ba no wodi renoɓe woɓɓe famarɓe kadi hanko bo emo latti kayrun hifza hanko wonte mawɗo renoɓe a wona noon nde tawɗa afdalu tabdili peɗanama jomirawo fu kawai kugal ngal fu ɗum hoosata ɗum tinnanamo ɗum Allah woni denowo ɗum wiyata way Allah wonte ɓurɗo renoɓe Allah woni denowo tan non wonte ne mbiyeten wa fi qira'atin bo ɓe jangiri hafizan ɗon bo ɗum tamizu kadi waɗi fallahu kayrun jomirawo hanko wonte ɓurɗo ɗume ayyede hafizan renoɓe na jote tamizu almufassir liman bahama mina zawati fassitoro ko suuɗi e nder haala ɗum ƴidde e zatiji hunde ishtaraytu 20 mi soodi 20 hemo de'iti a heɓtayi ɗume ma ha to way kalama bindirɗi de ananayno heɗon mo wangi ishtaraytu 20 mi soodi 20 hemo de'iti a heɓtata ɗume ay kutuban de defte de o soodi komo indi hutona ɗum indu ɗum ton ɗum ragare ɗum ni ɗum heɓtata to hanjum woni tamizu ko giɗa hanjum woni tamizu noon ɗum heftirta tamyizu haal bo anon jangoɓe naw haal bo hanum bo ne kuugal ngal huura hanjum wonte haal almufassiru liman bahama min al hay'ati hanko wonte haal jaa zaidu wari nana haala wati a rakiban ne o wariri noon emo ngabbi o wari to haal kenan ko qama sa'idu darake kaɗiban alhaali mako o gaɗo o kuɗuba ay kenan darde mako nan ɗum darde gaɗo o kuɗuba ko to hanjum bo inde majum ɗon bo haal e tamizi e ɗum tefa nanduki amma bo na ɗum goo ɗum inde majum almufassir liman bahama min al hay'ati hanjum woni haal tamizi bo almufassir liman bahama min al zawati gamma noon ɗo fallahu kayrun jomirawo woni ɓurɗo shiriw ɗume heɗu ya a hafiza renoɓe dey tamizun ka qawlihim lillahi darruhu farisan bano wiki maɓɓe lillahi darruhu moƴƴe ɗuɗanimo moƴƴe jomirawo mana ɗuɗanimo sa'ire nde o woni noy a farisan sa'ire woni gabbi dey ay ɗon ma farisan nun ɗume ɗum tamizi kenan wa huwa jomirawo arhamur rahimina hanko wonte ɓurɗo hinnaki nder hinnoɓe fu joni kaɗunomi on ɗum ko he gammi ɗum gam ma mi waɗa jarraba on ɗume kaɗumi on gaɗumi wiki wa jomirawo wonte ɓurɗo waɗoɓe goɗɗum nana arhamu ɗum aɓalu tabdili hanjum ma kawai jomirawo wonte kinnotoɗo he ɗum itta haala mana arhamu ɗum arhamu way hanko wonte ɓurɗo woodi hinnotoɓe famarɓe he ɗum heɗi hanko bo inde ma ko arhamur rahimina to woodi hinnotoɓe fu hanko wonte ɓurɗe mo to ɗum hawti e jomirawo tetaygal ngal fu jomirawo wonte kinnotoɗo fa arju an yamunna bi hifzihi mi ɗon welo jomirawo moƴƴanayan e denal muɗum inji annabi yusufu annabi yaqubu kay وجدوا بداءتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بداءتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونافذ أكانا ونزداد خيل بئير ذلك كيد يسير فلما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغ هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أكانا ونزداد كيل بئير ذلك كير يسير jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi walamma fatahu mata'ahum wakkatire nde ɓe omti buhuji maɓɓe ɗi ɓe gartidoy daga gelle misira wajadu bida'atahu ɓe tawi uffi maɓɓe ceede maɓɓe ɗe fu maje ruddat ilayhim ɗum hokkitiɓe ɗe kowa les buhuwa mum ta les toon he tawi ceedon muɗum qalu ɓe gi ya abana baba mana ɓangi ko ma tefeten min
ma o wa istifhamiya min ko teweten ma taw hunde ɗum mawni fa ay ayu shay'in nadalamu min ikramil maliki ko ma min kisefa tawi ukima e dow teddinki laamiɗo o kam ay azamu min haza ko ɓuri ko waɗani wa quriya bil fawqaniyati maza nabqi maimako maza nabgi yawwa ɗo bo kiɗabal li yaquba ko qalu ya abana maza nabgi maza tabgi ko kenan dai yawwa ashe bil fawqaniyati teje wonte non to ɗuyi bil tataniyati bo kadi yaje ko hanjo e quri'a bil fawqaniyati teje qalu ya abana maza tabgi baba min ko tefata an kam ko to lattake non ɗum ɗon kiɗabal yaquba ɓe mbayta wolinde faaki annabi yaquba min ko tefata ko giɗɗa nana min an ko giɗɗa nana non naftorteɗen anen bo wa kanu zakaru lahu ikramahu lahu nane ɓe indanino wa kai laamiɗo waɗi laamiɗo an kan gelle ɗen ɗe huumaje nda tufi jomi jomtidiri minon ma o yaari min inare wonde min ñamay min jaray kakkilɗo anduɗo ko waɗata ta yimo bana laamiɗo ma ɗume ɓe e mo nanaɓe wona noon kadi wonde ɓe fisti mbuwon maɓɓe te ceedon maɓɓe nder ɗon geta baba min ko tewatama taw nana wonte hanka wonte noon yawwa hadihi bida'atuna ruddat ilayna nda ceedon amin ma ɗum ruɗitani min ko kawai yerɗuma min dilla kawai wa namiru ahlana min jaa min etonoa ɓiɓɓe meɗen e taniraɓe meɗen naati bil mayrati lahum min gaya min gaddano e mana ñamunda wahiya ɗamu hanjo wonte ñamunda wana fasu akana min kakkilane sakike amin obo wa nasdadu kayla ba ayima en keɓi ɓeddade dingal geloba ko baba en keɓay ma ɓeddade dingal ɓe geloba kadi kam to min jaadi e maako ayi ko ayli akina sakirawo amin o zalika kayrun yasir ɗum wato iri ba nijuki ɗum hunde goɗɗum seɗɗa to wala nijuki mana sakiki amin o na joni kadi to min jeyi nde ɗum waɗi hu min keɓata ngeloba maako ɗum hokkata min ngeloba maako to gam ma noon to min jeyi to ɗum hokkimin ɗum hunde koyɗum e maako ay sahalum alal malki ɗum hunde koyɗum jiki laamiɗo o ɓeddanamin kadi bo li saka'ihi ngam ɗum goɗɗo shahiɗo baba am قال لنرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل قال لنرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما أتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل قال sai annabi yaquba wi lan ursilahu ma'akum mi yerɓatamo hawtade e moɗon lan kanon andinane ma ɗum lonto diwal ko allan izan wa kay ko lan emo nder mana diwoji emo nder bo mana masoji masde dow ko an lan izan kay ɗiɗi humaji ɗi masoji fiili mudari dow to ɗo lan ursila laamugol ngol hangol wonte fiili mudari gollal yonta mana gondaɗo hanko wonte masaɗo dow ursila huubona hanma longto joɗaningo hoore muɗum gamma noon ursila on hanko wonte fiili mudari masaɗo dow e lan on lan ursilahu woɓɓe mbi lan o mo riway haala har abada ka meɗata waɗuki hanjum waɗi ma larabankoye ɓe mbiyata lam wala walan mi waɗayi mi waɗata mi waɗayi joni mi waɗata bo mi waɗata har abada hanjum ɓe mbiyata lam wala walan ɓe ndiwi nane ɓe ndiwi joni ɓe ndiwi yeeso qala o lan he kadi modiɓɓe nawo ɓenni kefti har joni ɗum watti ay lan nabaraha alayhi akifina ta yarjiya ilayna Musa min sheedata e min ndewa gagel ngel har seyde annabi Isa ta yarjiya ilayna Musa har seyde annabi Musa wartani min fuu mana ɓe gi lan nursilahu kadi bo annabi Musa ay warti amma hamɓe bo ko ɓe koddirno hanjum wonte wigo to annabi Musa wartayi kona noon hanjum wonte ɓe sheedata ɓe ndewa gagel
to annabi Musa bo warti woɓe ngol yata har abada ɓen way ɓe ngi ay annabi Musa on warti heɗu ay to yinoɓe ka hamɓe woɓe ngi to mo wartayi o ka wartuki mako ka ɗum goɗɗum feƴƴi ɗum na way ɗum hunde hanjum wonte ko ɗum hoddirani ba ko lan ursilahu ma'akum mi yerɓatamo hawtade e moɗon hatta tutuni mawsikan he on gaɗaniyan alkawal gongal adam minallahi on kunorake Allah bi an talifu e dow kunoɗon la ta tunnani bihi o he on gartiranayyanmo he on gartirimo to on gartirayi bomo bo illa an yuhaɗa bikum sey to alkawal ngal ɗon ngal pilitini on hunayere mon he ñaami on batana gadda qur'anure piyal jungo ko ngal ɗum windiri jungo e laral magal kesal ina andi anen kanko ɓurɗen tilimki mawninki kenan yamo ɓilu jungo ma ɓila jungo ma on gi'a billahi allazi la ilaha illa huwa mi gongay kitamina on ko wawa wata irini ko en kulay qur'anu sosai hunde tilin ɗum e meɗen wala jaɓo wagoya kay e gonga maɗa ma ta hunora qur'anu balle na wala gonga kenan ko yawwa to noon hanko bo o en ngare kunoɗon hunayere nde alkawal wiigo toni on gartiranayammo sey to alkawal ngal ñaami on mbi anta mutu hanjum wonte mayon on fuu awtungo labu ko bo ɗum jaalo on wala to ɗiiɓu al itiyana bihi on mbawata mana ngardon e maako fa ajabuhu ila zalika sey ɓe jaɓi e dow noon wiigo ɓe gartide e maako sey de to ɓe jaalama e dow maako ba to goɗɗum ko ɓuri sembe maɓɓe e dow majum ɓe kuni ko ɓe tawa e bo ko ɓuri ɓe sembe kamɓe gartidata e maako ko na noon gan lamorde misira nden tetata mo sari lamorde misira bo ɓuri ɓe na hanum hokkata ɓe ko ɓe ñamatama na balɗe ɗeyanoma hokkiɓe wala ko ceede maɓɓe ma yawwa to ngam ma noon ɓe gi min kunake min jaɓi baba min gartida e maako tonani goɗɗum jaalimin ko ɓuri min sembe walamma atawhu mawsikahum wakkatire nde ɓe kunanimo bizalika e dow hunayere nde ɓe gaddi alkawal maɓɓe ɓe kuni qala sey moy allahu ala ma naqulu wakil jomirawo shaydo ko mbiɗen nanu wa antum min e moɗon fuu jomirawo latto hannu wonte daraniɗo hunde ɗum ay shahidun wa arsalahu ma'ahum emo ɓeddi dey ɗum taki ɓiɗɗo de yadake ribake baba de ɓiɗɗo ribake baba ne ɗum waɗi hunde yekke ɓandu maɗa ɗum wurti so ɗum waɗi ko ɗum waɗi hoynana an ɗon a wawata woodi jinƙay ɗum hakkunde baba e ɓiɗɗo hakkunde inna e ɓiɗɗo ko na ɗum getum sey jiya tagu e haɓana ɗum non ɗum ni e durwa na ɗum getum bo ɗum nafata ɗum nafata goɗɗo muɗum amma hen jiya e durwi e haɓana ɗum non ɗum ne sabo ngal daydine de to sa'ire mi wino ka ɗon ma mi joni mo dañayi anda hunde ɗum ne ɗum wontiri ɓinguel keccel to ngel waɗi hande reedu baba magel nanta ɗum andade roftotoma inna on ma noon to ngel waɗi e o nana har nder maako ton e diƴa na ɗum hunde goɗɗum pamarum ba na bano ɓikkol luttukon ba ɓingel gongel hengel woka har ngel hen ñanana kay on ton kan komo wokanta wala ko ɗum shawakimo sosai amma to ɓingel ma to ngel waɗi e ƴa ummake o jooɗake non hunde ɗum wontiri to darani ko ɓe gaɗuno balɗe ɗe amma e joni kadi o huɓɓiti o ɗaliɓe ɓe dillidi on ma hanko luttuno e cuuɗi ɗin amma nda kadi o ɗalimo o dillidi nda bo ko ɓe gadduno balɗe ɗe ɓe gaddunoɓe gi foru ñamimo bo e lincel mako dangel jamil kalaw ɗum dilli bo ɗum waɗi duuɓi poroy annabi yaqubu woyi modiɓɓe mbi hende mo ɗali yi'uki min taway ka yeeso ɗo o waɗi ka wokuki har hende gite mako jaɓi e mana e dow soyuki ɓiiko ko wawodi ko Allah jarrabori ɗum mo qisasul anbiya e wi'etende arais muhammadu sa'alabi ko nde ma o nana e mi wi'a haala maare hayre wonte deftere meɗen nde qissaji annabo en ɓurɗi ɗuɗuki qisasul anbiya mo wi annabi yaqubu on hanko ma ɗum jarraba Allah jarrabimo e hendireke maako e giɗo maako na bo dow goɗɗum ba dow hirsuki dabbawa ɓingel maaga e dow gite maaga dabbawa ngeloba o nangi o looji pamarel ngel e dow gite inna magel jomirawo jarraborimo hendirke ɓiiko ninni har warti oɗi ka woyuki ay to noon ɗum waɗata bo joni on gi to en belni laɓel meɗen wala ko hani en ɗum ɓe filitini ɗon kawai tagu daga waɗa e laɓi muɗum kawai taɗa jijiyaji ƴiƴan sankito e yeeso inna maga bo e yeeso baba maga dabel ngel ɓe wala ko wanni ɗum watta tinani ɗume ma alhaali to a hirsay
ɗum sottina non modiɓɓe ma mbi ɗum sottina dabbaji goɗɗi luttuɗi toon to ɗum lahiya ma ɗum horaɗi gaɗa toon ɗum waddoyta kirsetenga fu wara hirse ɗon amman to hirsu e dow gite maji ta hirsu nden bo noon bacci meɗen famari ɗi yara e baccel ngel yara e duuɓi 9 fu to ɗum hirsa e ɗum partayngel ɗum jaɓata baccel daga pamarel yiya ɗum wukki laɓi ɗum hirsi yiƴa sankitake baccel ngel andina ko waɗi ngel anda har joni no yimɓe ɗume ɗum hirsata ɗume woni ɗum hirsata hangel ngel anda way dabbaji kirsete yimɓe kirsatake to ngel yi a yaaɓi a wukki laɓi a hirsi ƴiƴan sankitake ngel wallahi Allah laanu baba kam e nder ɓernde magel ko ngel wi ayma e jahen kay baba wala imani subhanallah ñande go o hirsa e taggo hanuma ɓernde magel noon jogoto har he to ngel mawni ngel fuɗɗi heftuki wiigo mana dabbaji tan ɗum hirsata ɗum foɗanay ngel bo yoruki ɓernde ngam sayire nde ɗum hirsata ɗum ngel waɗa kokari karaki hoore magel to ngel nana goɗɗum to ɗum ɗon ɗum heɗum sembiɗina shiya imani e nder ngandi magel he ngel latto wala imani wala tawsayi kama noon bacci anda 7 mana les duuɓi 9 fu to ɗum waɗa ba hirsuki ni ɗum partaɓe ɗon kay dille toon ballantanama iri jondeji meɗen ɗi kirsa ndamdi ko jawdi gonde e yeeso baccel gongel hisangel wayomo fawane jogii laɓa koɗaɗo walla yo fawane hirsayiyam to o meeɗa o ya hirsuki oyi hande ɗum wukki laɓe ɗum hirsi dole ɗum jogo ngandi maako mo meeɗa yiya hunde fu to ɗum kulni ɗum iri ba nani to yi ɗum kulni ɗum e muɗum kama noon ayi to wari hooti e moɗe kayki jemma o haalake e waɗa kayki ba pawane e jogii laɓa no inde mako e lardu ɗum on andi ne haala kam wontiri to gamma noon ɗum farta e bacci famari fuu ɗum farta e ɗon ɗum yahat banda mo duuɓi 9 fayi les kam hemo ɗum tabbitini saalake duuɓi 9 andi wiigo dabbawa e hirse ko konkon baccon wala andin kuɗɗon kon ko annduɗa fuu taway tamma way kon andi ko annduɗa fuu way deydey gonturɗo na ɗum deydey ba ay ayna to ɗum yaari ngel ɗon ladoyel ɗum hokkingel mawnigel jogongel to ko jeeyi kon jooɗake ndeke aji ma kon naago ngel kuugal muɗum jeeruki ngel bo kuugal muɗum sankutuki fenana mawnirayel ngel fiyi miirayel no waɗi fiiɗamo e kayan o sankitaniyam hangel joni ngel fuɗɗi jeeruki ngel yottake duuɓi jeeruki hangel bo ngel ɗon duuɓi sankutuki wala ne ɓe ngara fijirde woore ko nde ngel teboye jeerindiri kaaɗa muɗum fu ngel bo hewka jungo mum he sankita gam ko waɗum kuugal muɗum sankutungel waɗa e layfi jeerungel waɗa e layfi ngel hanum fuɗɗi irine goggo en ngari aye waala ɗo o hokkengel ndiyam ngel yara mo ɗanina ɗumena jeere jo'ine ɗo ngel fuɗɗi ngel yi'ini ɗum kadi ko ngel bo yi'ay ɗum ma anda ɗum ko ngel jo'ini fu sey he hooca sey halka sey sankita ɗum kawai nana ngel dumpingel no waɗi mi hokkuma jaha joganoɗa en mo bo jaha dumpamo e kayan o sankitaniyam ko na noon to on noon ace bacci ɗin ɗi anda ko anduɗen tinde ɗi anda ko anduɗen to en kiitoro ɗi irine kiitoriɗen koye meɗen he to ɗi andi he ɗi jarrabake ɗi ji'i ɗi nani ɗi moyti ɗi ɗanɗanake ɗi andi komi da komi ɗum nanata an to emo hooca gonga e wofoya kool moye fiyata gonga ɗon an kan na a fii no ngana annduɗa joni hanga hoolata hanko bo joni o andata to ɗum fiinga dow nga aniinga hoolirta kadi bo hoocoya nganto ma o fiya dow ngonga hanga ma o nana nenga waɗata an bo a tammina kuugal maako waɗata hanko bo dow kuugal maako o woni mo anda nenga waɗata to ɗum fiinga dow ngota ngan ko on ɗume ɓe anda ne ɗum waɗata to ɗum hawti ɗum e bandum hamɓe bo ɓe ngari duniya dole heɓe ekkitaki ta janginaymo ma hemo jangi gamma no hemo waɗa ka hawtuki hundeji o e neɗi garata to ɗum rufi ndiyan kan neɗɗan tallorto to ɗum waɗi ɗume kan neɗɗum waroto gamma mo heɓa mo anda to mo andi mo heññini sey mo ɗala kowa hende waɗi heññi ɗali ni ko to gamma noon to a nani e waɗa kuugal kay nganɗon ɗum fiyatanga dow nganɗon he kaɗamo kadi ko ɗon manko kam mo hoyi kuugal mako o nani ko nga waɗata yadake ngandi mako jogake to gamma noon hundeji meɗen iri bano ɗi ta en jaɓatay gaɗeten ɗi iri bano hirsuki en ko iri bano fijirde kalluɗe kaara en ɗon ma ɓe anda iri bano iri ɓe nder gelle hukkotoɓe cuuriri gaɗa kal dasuki laɓo e leddi en ɗum fuu majum ɗum waɗayi deydey ɗum ta bacci tawete inaare ɗen ngam ma ɗi anda ɗum siido ɗum waɗata ɗi anda ɗum fijirde ɗum waɗata hanji kawai noon duniyaru wontiri kawai hanjum waɗi joni hunde ɗum yaari nde ɗum pinji ɗuuɗini
e wayel film e suuɗi film toye ko to e satellite e tv tan jiya baccel feere mum e waɗa tus fiɗina har amma ngel sappo ma ngel ma ngel fiɗete ngel yiya ɗum fiɗina kona noon ngel ekkitake dabareji kalluɗi ɗi mboɗayi tana bo da woodi filmji ɗi baccel ndaara woodi bo filmji ɗi bacci ndarata bacci